assalamu aleykum won bandiraɓe mi salmini goto foof inde mum e yettode mum iske aduna ndaare Amadou e hanki mum ko neɗɗo cusnoɗo jawdi mum ha so neɗɗo haalde makko tan o wiya ɗum ici c'est chez moi o yeehi hawtolni o sikkata so asamane o wiine sama tan so tambima tan daroto kono neɗɗo ne sikka ko wodani bandiraɓe ndaare hande Amadou to watti ndi jam nyalle ma pullam mbar ko jam Allah tan nyalli gaay ndi wori nay paynori aynaɓe nayi o so wiyama dokko jam wiya hay pullo pullam ko an weli tawde daral fora an weli tawde nokku maɗa pullam joom kaalisaji pullam joom nayi pullam joom beye baali kala ko neɗɗo ari tawmama e tutota ɗum seydi Diallo nde wonno ko an ka ganduɗo fodde ala anne pullam nde wonno leygol pulago so hoɗama tan ɓandu dillat joomum wona tan koye wayni ndeysaan pullam kay pullam aɗa anda mbeɗa andade gallama seydi Diallo joɗiɗa ɗo koɗɗa jarotore fulɓe jaltani calminɗo ɗum ko gonga woodi oto suddiɓe ngoni suddiɓe fof jeehi waɗi ko mbimaɗo ske al rugi bonni jawdam seedni kam e debbam jiɗɗon allahu akbar yeehi woppi kam ske ndaw ka handani pullam ndaw ka handani to gonmi ɗo mi sellani jawdam fof gasi allahu akbar ske aduna pullam bere haɓe gagne wase pullam ma natti gargade lanene pullam ɗo ɗo gonmi ay ko ñammimi Allah allahu akbar est ce que aduna pullam min de ngar aduna on ɗoyne ko jikke e yakare ɗum tan aduna kam ɗoyne pullam te mbeɗa andi an nde gonmi gallamen mi jooɗi mi yimi haqqillam ara e maɗa mbimi yomi yami ƴeewoya pullam nde wonno pullam kala nde tawmi ɗum somi ari tan kitam ɗe ɗo fof jooɗo ɓen gatti ƴegge allahu aɗa woni bambaɗam gara hay gallamen hay ɗuɗɗogas ko dokkuma passe mo ronka allahu ɗum de kam vraiment ɗum woni ko gandanɗa hoorema mi ɗum no bettimi ɗo to pullam ɗo ndaw ka handani pullam a ñamdirani ɗum de kala bambaɗo garnoɗo ɗo a waɗini ɗum teddugal kala garnoɗo ɗo hen a waɗini ɗum fodde pullam ndaw ka handani ɗum joɓaɗo debbo de kam waɗi ko boni o kam ko waɗi ko fewade pullam joni noon komi jinnoɗo yaade waɗ ɓeyni henna yum yaade ndaw ka handani pullam salmini gal jarama joni kay wadde ɓeyde ko noon hay sinno ko passe ko fof kammi dañino ƴettiri tak wallahi somi dañi dokkumami passe coɗanmi ko ɓottade mi ñaama allah ski noon yo jaam ñallu amin
Bonjour, monsieur Diallo. Bonjour, Ba. Ça va? On va dire. Monsieur Kounhane, je m'ai dit que vous avez wadi libre. Ayalti. Mais jusqu'à présent, alhamdulillah. Wallahi bi dal. Hadi mi yaltu tan ko non ko dañata njaay. Kala do dañu do paam Allah na seedi mi yalta. Ko tigi. No foti lebbi gonda do ayo bay. Okay. Donc ça me dit yabanno. Monsieur Diallo, il est 15h. Do ay 19h. Ka jalto ak awube. Oto wanno. Allah wa rasul. Allah na seedi mo setata ko fenade jaggi do tan ko ronke. Kala dañu. Monsieur Diallo, on n'a pas le temps. Ta 8 mois, mais de 3 fois, je t'ai appelé plusieurs fois. Wallah. Tu as vu? Wallah. Jom gal ngel dari ka jalto hande avant na ngel mutu. Oto wanno. Sa yidu ñaago ma dogi. Monsieur Diallo, tu te calmes. Mi calme kay andi mi calme. Tu te calmes. Et puis, à la chance, hein, il ne peut pas en mais actuellement, comme il y a des petits pour y atteindre, Amadou, s'il te plaît, tu descends du Podales, camion, madame droite une fille, on a mis ton bagage. Bagage au Photo, télévision, calako, tu n'as rien ici. Photo de minté, mais n'a pas ça, on va c'est là. Monsieur Diallo, actuellement, à l'Union, 300 000, tu as gagné saisir le bagage. Et puis, tu la fermes. Quand tu as ton Johnny, bon, bien. Amadou, c'est Diallo. Tu veux que j'appelle la police? C'est nous appelle police. Allez, allez, tu as des normes. Rien. À partir d'aujourd'hui, à l'oreille d'Amadou. Amadou, n'allez pas les bagages. Amadou aboni. Aduna ma aboni, Amadou hoy. E oɗon saha Pulaar ne wiya kala mo muñaani cuuki heɓat haa julɓe nde won noon Binta ko muñɗo tedduɗo teddinɗo joom galle mum kala ko debbo fonno muñje e galle Binta muñi ɗum banda men ndaare to Binta wattidi Binta Allah jarama gila ummimi gande ngal dawgal e mettingal garmiɗo haa ɗo e Sénégal tampani mi hayiɗani mi ɗomɗani sa yi ɗum ɗo fof hannde mbeɗa wayni sababude Allah e an kadi mbiɗa weltini no feewi Allah kadi jogui jobde Allah yo amin Pula Ba mbanmi ko foddam sabu ka miñam sa ummima Gambe a ari Sénégal a jippima e nder galle he koye galle ma jippiɗa caɗele ɗe dañƴaɗe ɗen mi dañino ɓurɗo ɗum sabu dewgalam hakkudam e lowguel yimɓe fof cettima ko lowguel waɗini e aduna jooɗimi mboɗa muña ɗum sabu faaro debbo ko resede ala komi wiyaka kono fof ndewmi yiddam kono hande nde Allah gaynanomi jaaɓi e mbaɗa wawi wiide mo Pula Ba hande sa yi ɗum ɗo dañmi ɗum ko tampere nde tampunomi galle Amadou nde ko ɗum Allah yoɓirimi hande an noon mbaɗa wima ya jooɗo muña sa foftima inchallah restaurant o nan ɗo en magasin o nan ɗo kala ɗo jiɗɗa hen liggade mi mbatma hen liggoɗa ha haggille ma deeƴa haggille ma deeƴi mi huɓɓa otam mi nawtuma ha Gambe to joom galle ma kuufa joom galle ma saabu faaro debbo ko resede kala ko jiɗɗa toon noon kalna kam somi udditante restaurant somi udditante magasin joɗɗa ɗo Allah jarama a jarama min yaalama min ara no ɓurto mi foftoyo tinno tan tinno aduna haydara wona kala ko jiiɗa gasi Assalamu alaikum. aɗum farfarɗode to ñamɗa kadi Wona Binta mono. kañum calmiñam Ambaɗa? mawɗum ne Aɗa selli. ɗo gonnoɗa Mbeɗe wonno bowal ɗo. a bowol gonnoɗa hande a waɗani ataye de Non hande mi waɗani ataye. Naɗi selli kam. mba selli So ɗum ɓenni Samba Diop noddi kam joni. O wi kam billet ma avion waɗama validé. Janggo subaka ka jaho inchallah. catmiñam mbaɗa tampi noon hannde ne
yew ko balɗe tati hannde ko ngartumi ayi an danum nde ni nana sahali Allah yam tampere an ni an foti wattude yaade hankadi ne ala Binta monom min kay accam ɗo e Sénégal tan projet ji tekɗa e jungal ɗi magasin ji ma restaurant ji ɗi e kala liggey mo teknoɗa e jungam accam ɗo e Sénégal tan mi jooɗo mi géranma ɗum Binta monom andi par ce que koye Sénégal jidda jooɗade aɗa yiya sukaɓe ene jiima an ala wona ɗum noon de Binta monom accam ɗo tan mi géranma liggey an mi ƴaman ka bande kala ko tongu dasi artira hay teppere joomum ƴeew lembel Amadou Rugi Amadou ñammini yarni teddini kala ko neɗɗo fonno wadde joom suudu mum o wanni ɗum kono debbo fof yiyani jogii ko yaadiɓe bomɓe jogii ko haalanoɓe bonɓe jogii ko waajotoɓe bomɓe iske Ulay naam uti demal gar Ijam, an debbo ni kam keɗgol ko mbatta ɗo joni an kam ɗum ko woni ko mbatta ɗo nene mi tampi nene mi ñawna mi yaga nene pigel jamma pigel ñalaw wuɗo ɓiɗɗo bakko bonande miijiɗa nene mo foye ɗo ala fof ko watta o haɗa mi yaltude o haɗa mi yamde o haɗa mi yalde nene wona jamma wona ñala nene saballu walla mi tampi turki jam an aɗa anduno oɗo ñalawma ar affaire a yiide adunma neɗɗo aawo kaani haa par soñ suukar Rugi cikkiɗaa ko mbaɗɗaa ko oɗo ɓiɗɗo gorko ma weeɓirema ni a yii ko mbaɗɗaa ko Amadou Diallo a jamfi mum a bonni adun mak a fusi galle mak ngarta kedi an sukni hoore ma gorko an dari mbiɗa neni mbeɗiiɗe ala ko heddi so wona dewgal humede gilo ari mi winom Rugi oɗo ɓiɗɗo gorko yonani namnuɗa hen hoore ma an aɗa fonno hersude arde ɗo aɗa woytuno kam min saboɗo walla mi tampi Rugi ay ko kewi ko an liggini ɗum hoore ma ko an liggini ɗum hoore ma Rugi ƴeew hakkude ma e Binta ceyilagal hakkude mon hanan ni kat tawoyno moƴƴere makko o jaɓi tawdira e makko e nawleer no wayi o jaɓatma ɗum pirtuɗa galle makko pirtuɗa galle Amadou ko waɗanma koye aduna foof ala ko mbaɗɗa so wona jam faden nene mi jumtan mbimi ay somi andin naniya somi andin ɓelle Amadou a bonni aduna makko hande o seranim ko an seeri hoore ma an dari ɓoriɗa ha laaɓi mbiɗa natti yidde a fusi galle janan garta naata e oɗo e suggor ko an sukni hoore ma a fonno hirsude artude ɗo mbiya kam nene mi yiiɗa te mi winomi yonani dilnden ha hande Rugi mi wayri ɗannade mbeɗen jooɗi hande mbeɗa wawi jogade me gallam iniyaji kono waɗantam ɗum nene ay ko mbaɗɗa ko ma yoɓno ɗum ay dewgal ngal sa sikki ma yaltir hen noon a juumi a fawi kam gacci mi natti hedde wurgo a fawi kam gacci a hersini kam wonno coyninomam ɗo wona ɗo Rugi ay fenani ko escalier ƴettata fenani ko ascenseur ƴettat gonga ƴetta escalier ay fenani ina yaawi yettade kono juutani balɗe nene tinno walla hokkami danam mbimi ay toon ko toon mayata sa sikkima artuɗo a juumi gallo ko toon mayata mbimam sa welam mbaɗa hen hakkille ma a yaltata hen hande a yaltata hen jande so welam yo unma ha ɗigga min mi sowa tolnade ɗum mbiyam ɓiɗɗo mi woppidimami Allah ay ko mbaɗɗa ko ma yoɓno ɗum ha timma Rugi a fawi kam gacci
ɗum wona ni neruman rugi a yihi ha mi anda ni ko nanduta ko mbaɗ noon koye ma fof guettiɗa beddiɗa ladde sababu no hoɗum yaadi bonde golle ma noon sa nani wat jiida e golle ma ko nen golle ma tan ari kono noon banda men woto jejjiten Amadou omo jogino sehilaɓe ceerno Mody Djiby Sarr kamɓe nde holto battini D'accord. Bamtare leñol eɓe jiilo kisal leñol ngol woy ceerno Mody o wata yamini heɓe hoto jamba reɓe leydam goto nani no rotoɗo leɗɗe ɓiɓɓe leydi daniɓe o woni hen yaaɓe Congo a fanorit Dakar noon tawi Dakar ko ɗannorade caggal min ko ɗo goni Dakar alhamdulillahi rabbil alamin way ngandon ceerno Mody a dañi ko ligguey Allah de heewi baaɗo ceerno Mody dañi salaire lawdi oto roosi fuleraji boni tan ko sacceji wo sacceji ɗum tan boni min kay ligge o galle alhamdulillahi rabbil alamin min kay jeeya kam hen territoire am ɗo kam tan fota ko ɗo hiika ma jahamde neɗɗo jooɗo tan no haalde hoore makko ɗum tan cuhle wirtino kam bomi noddam ay goto wirtaki kam ala mbawmi yewtude ye mbaɗa a seli mbaɗa e tampere ye an kam kota waɗanta kam meew meew kaldata ko joom gallo sa jogui goɗɗo haalde joom gallo e an meew nen dow kafe nen dow o wawa kam waɗande meew haalde ɗum joom gallo o mbima nanani kalamami ko e peut-être hande dernier fois kono haalto mbimi anan ɗum kam ewoyo an ganduɗa yaltane e poos ma yaltane e poos bamma tan mbiyaɗa haaj ɗo kam onon min kam metti kam e o galle tan barage mo mannami o nda patron o sinno ko patron adnanno kam keccade ma wannama meew eyyi patron kam bonani o fonno kam woppude mi yetto dow mi haalna dow way min gilannanmi o galle mi yiyani dow suudu makko min nanani dow suudu makko bandiraɓe yeeɓiyankoɓe galle Amadou ala ɗo yaano arti to wonno hanki ko galle Amadou wonno hande wonti série galle Amadou bandiraɓe min gari hamin garde cuusal hamin garde doole kese jaɓɓal kesal e mbaadiji kesi kala mankuɗo ɗum manki ko heewi mbimi affaire o ko Pindi TV inchallah joni ɓoyata